a jarama Oumar mi salmini dendagal yeɓoɓe Warango TV ñaganade on Allah kadi ngal ɗo ummal ngal ummi ɗon nde Allah waɗata ɗum jokko wasa tellade yara dow sabu ko wayni ina sohla ɓuuri tengtude ko jahaton ko e guure ɗe oɗon kolla yimɓeɓe holno wurda toon ɗum ɗo foof ko ɗum ɓuural manggal e kadi personnalité ji mawɗi ɗi ganduɗa ɗi oɗon jaaha oɗon tawoye ɗumen ɗum ɗo ko ɗum ɓuural ko ɗum kesum ko sohla ko ina timmitina ko wonno ko ɗo yete ɗum noon yo yimɓeɓe foof kadi jaggu hen jaggana Warango TV saabu ɗum ɗo ko ɗum jaɓɓal kesal ko yiyande hesere jiidiral Abdoulaye Wade e Macky Sall mbawɗen wiide ɗum ko dawal ɗimmal dawal gadanal ngal wanno ko nogas e jeeɗiɗi lewru septembre to Masalikul Jinan hay Masalikul Jinan haade mabɓe rokkodirde juuɗe nder juma ka kamɓe ɗiɗo e khalifa o tan ɓe joddima ɓe kaldi haɓe pamodiri ɗum ɗo waddi mbiyen ko ɗum taɓal ɗimmal badgal ngal ɗo taɓal noon wonko heewi ko wawi jangguetede hen goo wona Abdoulaye Wade ñaagui audience arde yiide hoorejo leydi ndi ko hoorejo leydi ndi waɗimo invité bismimo gueɗe ɗiɗɗe fof ne certi ñaaguiɗo audience wonna ardata bismaɗo wonna ardata gueɗel ɗimmel nguel Abdoulaye Wade ko neɗɗo mo ganduɗa o ene yiiɗi kala jaltal mum heewa doole tine yimɓe jalta waɗa mbumbay teskinaki e ñalawma hanki o gueɗel gadanel nguel ko fannu jaɓɓugal to banggue paale ina waɗi mbadiji neɗɗo foof e tolno mum wonno jaɓɓirte kanko jaɓɓugal makko hanki o jaɓɓa ko jaɓɓugal neɗɗo mawɗo wona tan waɗede mbo escorté ɗum mbo handi hen wonnode mbo hoorejo leydi jaltuɗo kono ne o jaɓɓirani par ce que hoorejo leydi so ina jaɓɓo ina joguiɗo fadata koɗo mum wonɗo koɗo o tolnoto noon o telloto escalier o jaɓɓo ɗum so tellima escalier o jaɓɓima ɗum wonko ɗum firti ko koɗo no mawni e makko te en jii hanki Abdoulaye Wade otoji mum ina gaara Macky Sall ina tello hoorejo leydi ndi Macky Sall ina tello ina jaɓɓoyamo tawoyamo less ɗum ko gueɗal gongal mbawɗen haalde hen ko nde ɓe jeehi ɓe mbaɗi jonde adande kamɓe foof ɓe Abdoulaye Wade ardiɓe e kewani eɓe Macky Sall hoorejo leydi ndi joddino toon ɓe wonduno toon ɓe kamɓe foof ɓe kewani kono ɓe mbaɗi jonde adande kono fayida o foof ko jonde ɗimmere nde noon ko Macky tan Allah tan Abdoulaye Wade tan kala bawɗo wiide ko ɗum ɗo ɓe kaldi toon a haali ko welma eɓe mbawi noon yaltinde hunde ɓe mbi ko ɗum min mbi kono ko yalti ko ɓe mbi ko déclaration ɓe mbi ko ɗum ɓe mbi so tawi en keɗima ɗum en kettidima ɗum eɗen mbawi wiide jarano koɓe joño so tawno ko ɗum wonde ko fate pétrole et gaz holno jogorte leydi ndi yo ɓuur tinnade e ɓuur wawde moƴƴinde ɗum ko fate dialogue national mo ganduɗa ko ɗum Abdoulaye Wade riwruno Oumar Sarr saabu tawtoroyama ɗum hande ina haala holno jogori jeerede e dialogue national e holtoɓe poɗɗo yewtede toon ko wayni gonko leydi ndi so tawi ko ɗum ɓe joñotoɓe kaala e mbawno haaldude ɗum e ɓen ɓeɓe gardi ɓe walla ɓeɓe joddi ɓe ɗon en jiyani ko ina firti ko déclaration jaltuɗo bowal ko déclaration nam ina gasa taw ɗen toɓɓe garti e nder haala mabɓe kono kam wona ɗum tan ɓe kalde nder te kadi ene gandi haala mabɓe ina gasa taw haala Karim Wade soit taw fuɗɗade mataw saabu eɗen gandi wona joni tan ɓe jindira tan ɓe kaala haala Karim Wade ina wawi mataw tawde hoorejo leydi ndi fodanimo ma ar kañum ne yillademo mataw ko toon haala ka ɓuuri webde haalde kono kam gueɗe ɗeɗo kaalaɗe ɗe ganduɗa ɗe nan kaale to dialogue politique nan kaale to dialogue social nana kalde yimɓe foof ɗum ɗo en jiyani ko ina haɗaɓe haalde e salon o firti ko déclaration jaltuɗo bowal e koɓe kaali ko nde ɓe gondi ɗin nder kala kiñotoɗo ne andi sertat ina serti wona gotum ɓuuri tengtude kadi so tawi a heeɗima déclaration no waɗirani nam ko solennité nan ɗon solennité nane gargol Abdoulaye Wade solennité nane no jaɓɓirani solennité nane noɓe joɗirini nder solennité nane noɓe natirni nder kamɓe ɗiɗo tan kono jaltugol mabɓe e déclaration solennité o gasi ɗon holko waɗi men wiide noon waɗi men wiide noon ko politique o feeñi tottaɗo yo waɗ déclaration o nam Seydou Gueye waɗimo introduire kono kanko tottira ko wondemo militant parti démocratique sénégalais un point on tiré wona goɗɗum firti ko solennité mboɓe gardi o mboɓe natiri o mboɓe jaltirani ɗum ɓe jaltira hankkadi ko dimension politique saabu o kaalowo ala ko jogui ala ko halfina e nder leydi ndi so wona jeeya ko e bureau politique parti démocratique sénégalais firti kadi ko ɗon solennité maayi wadde mbiyen ko ɓuri ko tiddi ko mbawɗen jaggude hen ko ɗum ɗo so tawi tan ko ɗum ɗo ɓe kalde nder toon jarano ko eɓe mbasa joddade e ɓen ɗon foof ɓe kalde men so tawi te eɗen gandi kadi tawde koko waɗete rendre public koko haalete ha yimɓe fof tina
firti ko so en joñi yima ma wot ko kalden ko ken kalnani yimbe be wadde won ko heewi ko haalani yimbe dum don non feeñata tan ko e gede de en jaarata yimbe be ne jiirata gede de ene peñir seeda ko hen tan jogori feñodi kon yimbe be mbawa andude kambe den ko be kaali kono ko laabi cerko kam dum do ko be pulli ko gite yimbe leydi woni ko mayor fay haali ko ina gasa taw be kaali dum kono wona dum kam addannobe joñaade sabu dum na haalo e hakkude yimbe Abdoulaye Wade kuuro meede to bangi politique kono woten jejjit Abdoulaye Wade so tawi ko mbarodi politique o wonno ko mbarodi nde cegedeje mum coli ñiiji mum coli ala saga yimbe be ganda dum woto yimbe be jejjit Abdoulaye Wade no waddiranno ni focaliser no fotiranno ni yimbe be hakkillaju men natti ndew yehi fof non o ɓooyo arti omo jaɓɓe jaɓɓugal manggal ngol ɗo o arti gila élection ngaji o jooɗi o tabiti o heewani tabidde gartugol makko jooɗade tabiti ñande o artata nde o artide koye mbumbawi mawɗo wuro ngo fof dilli jaɓɓi kono déclaration mbo waɗi o hay goto rewani hen woto goto yeey duppe bureau ji vote ɗi ƴette carte mol électeur duppe hay goto jabtakimo erango boycott ngo wino ngo woto hay goto wotoy yimɓe ɓe jabtakimo hen firti ko Abdoulaye Wade alay saga o faama o kewti to banggue politique kono noon wonno ko fowru politique so yalti tan yimɓe fof jaltata ha yo fowru kono kam ko ɓetanno ko nden e wawde fodde yimɓe hangade ɗumen e wannude ɗumen won gueɗe o natti ɗum wawde wannude te eɗen gandi kala président jaltuɗo leydi ndi a yaltata jooɗoyɗa caggal leydi ko gonga ɗum wona ɓuural leydi saabu hay président sa yalti gonata ko yoɓede salaire ɓiɓɓe leydi ndi ko golloto ko wadde firti ka poɗɗo wolle ɗo miijoji ma ina kuutore kono eɗen gandi yewtuɓe fof mbaɗani ɗum hay Abdoulaye Wade waɗani ɗum ko artirimo ko kadi o artirani jooɗade pour wallude leydi ndi artirimo tan ko dossier goto holno waɗata ha ɓii ko o wawa artude leydi ndi c'est ça ƴeewi no jogori parti démocratique sénégalais yimɓe fof no gandi ala woni goƴe Abdoulaye Wade so wona ɓiyum sa yi parti o fusi hande yimɓe fof jeehi ɓurnoɓe tidde ɓurnoɓe wondude e makko Amadou Sall en joguinoɗo porte parole makko Oumar Sarr en ɓurnoɓe ɓadadema Babacar Gaye en kañumen fof hande puɗɗima joñade walla joñima yogue hewɓe mabɓe firti ko kamɓe fof ɓe paami o gollanto tan ko ɓii ko gonga noon mo foti ɗum wadde joni noon holko Sénégal Macky Sall to banggue hoore mum sen mbaɗi analyse on banggue fuɗi kanko ne ɗemɗe ɗiɗi saabu o nde o wino ɗo e nder leydi Sénégal mbeɗa wawi yaafade so Khalifa so Karim kono ko leydi ndi rewataɓe ko mi wawa ɗum yaafade o haaldi ɗum e yesso khalifaɓe diine wonɓe ɗo e nder leydi ndi kono ko watti ndi haaldi o haaloy ɗum ko France 24 toon o wi ko so tawi wonani ɓesgu leydi Sénégal yo ɓeɗo arɓe ɗo yo jaafe ɓeɗo jaggaɓe so Karim so Khalifa Ababacar Sall yoɓe jaafe komi jogui ko leydi ndi so ɗum woni ɓuural leydi ndi so ƴeewama tawama no wawi wonde tan mbaɗet ɗum firti ko o waɗi évolué kankone kono na alay sago ƴeewen kadi jangguidde ɗum e gonka Macky Sall ina jogui complexe Abdoulaye Wade ko wonɗoɓe ndewdi ko juuti kañum woni ceerno makko to banggue politique kono omo sewi yeeso so Abdoulaye Wade darima ma yini o meeɗa haalde Abdoulaye Wade hay konngel gotel o meeɗa haalde ɗum ko boni ɗum kam ko moƴƴere kono kala nde elle so dardima Abdoulaye Wade mbeelu makko ina ɓuuro sewde e yeeso Abdoulaye Wade ɗum holko woni noon ina gasa mataw ko ɗoɓe ndewdi e koɓe mbaddi ko ɗum woni sababu muɗum on ɗon complexe foti iwdi ɗo wonti hankkadi hooreji leydi mo ganduɗa ko kanko yimɓe leydi ndi foof pawi ɗo yedi gueɗe ɗimel guel Macky Sall intérêt mum hande ko salanade e Aliou Sall ko hepti ko Karim Wade wadde holko dañata e ngal pottital o dañata hen ko Karim Wade Sénégal fof wino yo nanggu Karim Wade o yeehi o nanggi Karim Wade Sénégal naaɓe ne coltiro seeɗa seeɗa no goppidamo e dossier o kono garowo ɗo janggo e jaam so tawani ɗo deejere to banggue tirtu politique e gaz firti ko mbaɗon Aliou Sall tuumaɗe e won gueɗe ina wawi nanggoyede to banggue politique holi gonowo mbaɗo yow ɗum ɗon alay saago mbaɗen feere to banggue politique holno jaɓɓirten walla holno birnirten holno latotoɗen rulde birnen nangue Ousmane Sonko saabu koye ngal ɗon jaɓɓal kañum woni so tawi woppama kadi ɗum jogori tabitinoyde janggo e jaam ɗum noon wadde kadi ko ɗon ko intérêt Macky Sall intérêt Abdoulaye Wade noon ko goto ko ɓiyum so haalama nder so haalama boowal ɗo wawi haalede foof intérêt o ko yo Karim woppe yo arta so arti kadi yo lomto parti démocratique sénégalais saabu parti démocratique sénégalais o waɗi feere ha mawɓe ɓe foof ummi ɗon so joni ko ƴettiti ko bureau kesso o watti hen ko sukaɓe mewɓe wonnoɓe e génération concret kañum min hande goni hen ɗum noon firti ko leydi ndi jogoto intérêt tan e ngal ɗo pottital ko saabu ina wawi addude deeƴe ɗe saabu eɗen gandi hande tension économique ne woodi e nder leydi ndi hay goto wawa sudde
caɗele ngalu nan e nder leydi ndi hay goto wawa ɗum suudde laamu ngu ina jogui caɗele ngalu ɗum suuɗata ko hande joni noon tension économique so woni a waɗat feere ko wiyete tension sociale dille renno mbasa hewde dille renno noon mbasata hewde kam ko mbaɗa feere to banggue politique jiidiru jiitodiral mabɓe noon hankkadi waɗata woni ɓuural mum tan ko deƴƴere waɗata to banggue politique kono kadi waɗa isolé Ousmane Sonko woni siddere wotere wuddinore wendu joni noon to banggue temedere e capantati e jeetati milliards ɗe Macky fuɗi hen ɗemɗe ɗiɗi ko haalna ko ɗo adan wona ɗum o haaloyi to leydi France toyete joni noon holko jogori wadde hen e kala ko wawi wadde hen so tawi o haali woppude temedere e capantati e jeetati milliards ɗi Khalifa ɗi Karim rewateɗe so tawi felliti woppude jibinat kadi tension goɗɗo kesso ɗum noon ene wawi o sikka ɗo no adda ɗo deƴƴet kono kadi addat dille goɗɗe saabu hewɓe e oɗo saaha wonɓe parti makko wonɓe parti ji goɗɗi wonɓe Benno Bokk Yakar wonɓe société civile jaɓani tawde o tuumama haw sokama hankkadi so neɗɗo sokama firti ko tabitinama e mum ko tuuma ko tawde o sokama firti ko yobde nde hankkadi koko waɗɗi so wi omo yaafo on e dow inde ɓiɓɓe leydi ndi wodat hewɓe kadi saliɓe yettima dille ɗe kadi firti ko jokkat Benno Bokk Yakar koko fusata ko gonga noon wileɓe politique ɓooyi wadde prédire ɓooyi soynade puso Benno Bokk Yakar e sumgoji ɓennuɗi ɗi foof laataki kono Benno Bokk Yakar e 2024 koko fusata so fusani kañum foof APR kam koko feccoto ƴelle ɗiɗi noon puɗɗima feñde hen tema waɗ ƴelde tatere noon naliñe won goto puɗɗiɗo fewjude communication mum debbo goto feeñi gorko goto feeñi jarani e o saaha ko eɗen pummiti inde mabɓe ɓeɗo ɗiɗo eɗen gandi ɓe jeeya ko e wiyoɓe eɓe jiiɗi ardade beele noon hooreji leydi ndi ina wawi wadde stratégie tawde ko jaahowo yimɓe kuldanno ko ɗum foof natti beele ma dañ feere e stratégie nde ina waɗa feere ha yimɓeɓe foof mbawa nandirde goto ɗum woni ko so wawa wonde ɓeɗo ɗiɗo ɓe coynimi so goto o suɓama goto o koko bereto yaaha banggue mum woda kadi wonde ɓe jaadani e cuɓaɗo ɓe jaadani e biriɗo jaaha banggue goɗɗo puso APR noon e nder Benno Bokk Yakar firti ko puso Benno Bokk Yakar ɓenne ma mbi minenne min gonata ɗo tan emin duuso on 2012 ha 2024 min dutto kadi dusde on 2024 ha 2029 firti ko e nder ballandaji mawɗi gonɗi hen parti socialiste walde mum hen feccere mum nan nder parti AFP hunde mum nan nder ɓeɗon ne mbiyata minenne min gona tan jogo paɗe Macky ummoɗo min gonde Macky hakki duuɓi poɗɗini sappo e ɗiɗi ummoɗo kadi goɗɗo kadi ummo e mon kadi ara e lemminen komin duusoɓe tan ha abada wiyata ko min jaɓata ɗo firti ko Benno Bokk Yakar kañum e hoore mum ma fecco kono noon parti de APR adato feccade ko famɗi foof ƴelle ɗiɗi e wooda kadi wonɓe sériɗe ndiɓe ɓe jaadani ɗeɗo ƴeɗo ɗiɗi ɗum ɗon kam timgal politique fuɗɗima feññinde ɗum joni ha ɓuuri tengtude e won fuɗɗiɓe feññinde koye men won mahgo gouvernement ɓennuɗo wonmo holliri oɗo ina gasa woni koye tafede ko jiiɗani e mahgo gouvernement o caggal mum nomination ngaji goɗɗi mbaɗi kolliroji ina wawi wonde kayne o te on biyaɗo ne wawi wonde debbajo fuɗɗima wadde communication externe communication mum caggal hayso waɗani communication mum nder ɗum noon ko haala mawko heblonade ɗum ko woni arde firti tan ko pusgo kam koko waɗata e nder mouvance présidentielle kono noon ko ɓuuri ko labde ceer ko incertitude woni sikki sakko gonɗe élection 2024 Sénégal meeɗa jogirade ni élection baɗɗo sikki sakka kala ndi ina waɗa ina anda kam o ko jaltowo te kadi ko o ni wonata joni kam anda kadi ni hay wonoɓe candidat sa ittima taw Ousmane Sonko parti démocratique sénégalais hannde andaka gartugol Karim ɗo e yeeso ma ɓuroy laaɓande yimɓeɓe Khalifa Sall fuɗɗima feñde kono so tawi o yeehi wona parti socialiste fof gembidimo ko pion mawɗo e nder élection 2024 kono so tawi o yeehi to wona parti o foof gembimo te parti eɗen gandi Macky Sall stratégie mbo waɗi ko wadde feere fusa PDS hade makko yitodirde e Abdoulaye Wade fusa PS hade makko yaltinde Khalifa o waɗi feere ha ɗeɗo gueɗe ɗiɗi fof laatima firti ko ɓeɗo fof laatima catarate hankkadi heddi ko yimɓe fof moni fof ne ƴeewa holto intérêt mum woni ina abbo toon mi wima tan waɗi woɗɓe ɓe ganduɗa ɓe ko ɓurɓe handude e analyse politique waɓe no Barka Ba en so nanɗo waɓe woɗɓe analyste uji mawɗi to banggue politique nanɗo sa noddi kam yomi waɗ analyse politique ko yiɗandemi tan e sikkude mataw no wawi wonde kono ko ɓen jeeyi ɗum kono noon mataw ko meccal men tan wi en kala hunde andu hen hunde woto andu hunde foof e gueɗel gotel Allah jarama mi yetti gollotoɓe Warango fof mi ñaguima kadi yo Allah nawru ɗum yesso